yewende yewende ko jimol giɗo sanga ne baynodiral yonti diƴƴe ɗe ƴefi ladde heɓti mbaɗi mum ndungu maaje ɗe memlini bem peƴƴe mawɗe oɗe kaytoje sagata fof miijima jolal waalo mbayni ko giɗo yonti ko ɗon suka debbo tojjidande giɗo mbaɗa waynoma boggi fittandam ar dokkodiren juuɗe yo Allah wajjangue jiiɗal yewe ndam ko jimol gummingol e ɓernde debbo munjoma haɓani cabbiɗo e gilli duumiɗi cabbinɗiɗi pirtotako ko ɗama o mo gasata hastetake heppantake jowi ciiɗo e aadi bil aadi cagguɗo e haajuji aduna e liggoyaji dañal beele gurdam moƴƴam ɗannoraɗo yewama ɗanniɗo lombi koye ngal e buuyel ngarirnima ene seeka ndiyam ina sagga banaji bem peƴƴe ene carodira miijoji e jimɗi yewede ene ngabba ko gasata e asaman towɗo mo dirtata yewendam wonti jimol gilli sukaɓe rewɓe sara pof poflam ene coyno ko dillinta boggi ɓerɗe mumen ɗamawo e gilli ene pilpiltodir e nder maayo kumpa maayo mbaynigo ceerno Ibrahima Sa Daja Ba ko noon tigi yewende waɗi fulɓe nani jungini yewende waɗi Demba Hamme gise natti yewende waɗi kolli taƴi paali petti laalade carima yewende waɗi Fuuta fof giddi darima nangue yani gendi ñaldi e kunus holto hoɗoɓe ɓe goni ɓe majji walla e cuuɗi ɓe keddima yewende waɗi ƴiwonde sayi herannoɓe keroje deƴƴi awluɓe e wambaɓe ngani kamɓe fof ɓe mugama ala ko heddi so wona bojji e wiide o yeehi kono Demba Hamme gise wirni soko mayani omboni ɗo dari ombo wiya jiye Allah yoɓi
mboɗay aljannaji makko farni. Hanino tawi ko ɓooyi mi ari tawtude nelaɗo e yiɓɓe mboɗo welti. Yo geno yurmo yaafoɓen darinoɓe, jimi ndaari darani gendi ha timmi. Amin amin. Jom binde Abou Racine Diom Daja Ba. ɗaniɗo gite ko putte kono laabi jeetake, no e ɗoygol luggol gite pertetake. ɗaniɗo ko ɗaniɗo hakkille, guurɗo mo tinaka mayde mo wayatake. e cate aduna ko majjuɗo mo anda hen ɗo foti rewde, miijo fuygo ɓernde hangande, ɗo golle balle jeeɓetake. hey ɗaniɗo ko hamma ummade, ganda nangue ko nge funnangue, ceera e jamma kaba e sulmade, cellina ko yetti wurɓe ko ɗum woyi mayɓe. hoto jango ɗurneɗa tareɗa, ɗo moƴƴima kebbintake. ceerno Ndiaye Seydou Amadou Daja Ba ko noon cigi. top jolololo duniya alulam ko konngol, e ndaw kawisaji e nder hengol. adinoɓe mbino duniya ko ɓaljol, ndeɓe jawtuno woɓɓe lomti mbi ala ko ɗum jolol. sondu jeeri nde tinno duniya natti wonde kewlol, sori e nder ceeɗu. top jolololo allam gila ladde fa wuro ko an tan woni ɓuro. yo top fa payale pitta ɓooro ceeɗu weɗo. fa ɓaade ñippa e dow cuuɗi kuɗoli safare ceeɗu bamaje ne keɗo. fa kelle rewɓe kella e nder kelle badde cofti. ɗooci puri cewɗi ɗi kakali bami, ɓolteteɗi danma jorna nder cuuɗi pulfuli. cuuɗi ɗi kite jiyata hakkille ɓeta, ɓernde ñisno wonkina tinano jango ma foti. allam yo top sabu nde jam wonno dañede toɓa. kuɗoli gurta mbeweyta layanteri waɓa, pirdilla dippa meeɗaji coyle baggene nayɓa. cirtiroɗe kuura leɗɗe melfaji tagoɗi, daddo haaɓa guite ɗoyɗi joora. gundoji kewɗi gaynaka weeɓa, ɗoyli beela lelli pina dippa daro jeeɓa. feete to jiiɗaro pindina nooɓa, leydi kesire nanayɓa, e less majje digaji asaman no toɓa. paaɓi ina ina Allah, guri paaɓi ne uuma, gedde na koɗa. ƴeew luulam jumri ndungu ñeɗete koye diwre, sa wawɗo kolce nayyi ina tuɗa. Bakary Diallo Daja Ba. e buubaji ɗi gonta goɗɗum fof kadi arta wonta gotum. e nder ñalɗi jiilotoɗi, e nder sahaji baylotoɗi, minnene mi wonta goɗɗum. mi wonta goɗɗum goɗɗuɗum, goɗɗuɗum koɗum koɗuɗum goɗɗum. ko gasata aduna ko yolde koko dotta. so juut so ɗaɓɓit daŋani koko gasata. gurdam ko dongal, leeli yawi ma wonde rota. kala ko yiya ko gasata. duumaki ina joguiɗo joofata, kala ko waɗi koko nattata. haabata ala ina joguiɗo haɗata, yidde ina joguiɗo joofata.
añde ina jogiiɗo haadata hunde hen fof ina jogiiɗo gasata wadde ko gasata ko andude ko gasata andude ko gasata ko andude ko gasata ko weli ko gasata ko welani ko gasata ko welani mettani ne ko gasata ko moƴƴi ko gasata ko moƴƴani ko gasata ko moƴƴani bonani ne ko gasata heddittako sona miijoji e caɓɓitali miijoji e caɓɓitali ma gonɗi teɓɓittoɗi satude miijo muti e nder yeɗne hande ñalade ha wi e nder nguldam fimde lamde ñalande ɗo gilli jooɗi ha nandi pindi koyle ñalande ɗo mbawka mawni ha sari koyde ma ñalande ɗo ɓerguel tuƴƴi ɗaldi guiton ganummo ko ɗum waɗi nde ciftormi nden guitam peŋi koɗi jilmi hoore mbiyormi eskey mi teyani eskey o aduna labotoɗo mo jikki ko gasata mo jubbine ko gasata ceerno Ndiaye Seydou Amadou Dadia Ba hetto beela ñande 17 Duujal ujunnaje 2020 bilal mone yeɓare ina yona nimagule ñollo hana ɗum kam ina wona so yiɗi moƴƴa walla bona holi garowo sakarona bilal noddane kam goral on mo yejjitani coral mo fellata ñara pural beeyo no koral te aynota koyam kural bilal kay jeytare men suwa leydi men ndi ala luwa laana men kayuwa e beeri ngañgu juwa ka gonka hoko duwa bilal gamela jiida e pellital tikkere woɗɗodire beldal dental yiɗa ceeral wone men jiɗa peewal ɓe cuɓi teelal goɗɗiti keewal bilal ɓerdam faaɗi ɓitti o hande mbeɗe hitti jimi ko bile pitti ɓiɗɗe leñol e men yitti ɗum reggi ha yetti bicci bilal holi lobbitowo ngal bilal beela wona gonde kiwal coftuɗo notiro diwal jawɗo keñiɗo no liwal sewani teddani no jiwal bilal Abdoulaye Ali Diallo Jallis almuɓe Ceerno Diallo ɗiɗi bowte tan ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho giɗo ha giɗo ha giɗo giɗo momi giddata giɗo momi geddata giɗo momi haɓata momi hastata giɗo momi ancata mo lomtade weɓata gillima tampini kam
ene are ene haare ene holta ene suuɗa soko ɓernde welani hakkille deeƴani fay kay parani hay so ina pari paranani mi saabu woddudemi ma saare nde ene mawni ene weeji ene jirwi ndalane saram nde bollirimi hakkillam surki miijoji woto tampe hendu ɗumnata ndiyam ñifata so wona njukon giɗelam ciingelam cayngelam e becconam ya allah mo ala ella ya wattam beɗe lalla mi feccanage mi soro jamma mi timta e diƴƴe kaɗɗe mi weɗono giɗelam moosowo cuuɗi jayno seɗkita kange joro Murtala Samba Diop giɗo miijoji tati giɗo subama o subama e jeeri jaaɓe kebbe cange waalo baari koyle gawde e fonde guuɓeegi jile giɗam miijo fittandam yiɗira allah gila e jaɓiri ha e mumram ka giɗo aduna ma giɗam jallo goppuɗo ɗo yinno kane gunoɗo honno ka giɗam hakkunde ɓen peƴƴe annore a tagama hakkunde lewre leydi seeɗaka tolnoma yiɗɓe hewde aduna goto ko an hoɗi e fittandam yiɗɓe hewde aduna goto ko an woni lojolam e aduna so tabiti goto ko an woni goɗaɗam so ɗum ala alatima garwanam giɗo ka miijo e miijojam wowlandu ma ko faamu muyam wayrudema ko yewendam yiidema ko weltaram anɓe aniɓe a yibbaje tosɗe serdanima e fittandam tikkomo alda e gañgu hayso koye jammago a woɗɗirta kam muñal e teddugal a andini kam jibre kufne a wirni kam moƴƴere e neware a holli kam giɗo ka miijo e miijo jam allah woni keeɗowo heeɗan min yeelede e yewede allah woni ñaawo ñawan min jangue kisal ceerno Ndiaye Seydou Amadou almuɓe ceerno Diallo noon tigui jillu min koye jillam weeli allah waɗata ko hanani hoto mbaɗen ko hanani min koye jillam weeli jillam weele duwayra nene moƴƴi e duwayra baaba moƴƴi e duwayra min koye jillam weeli jeere bonnani hay goto waddo o nawrani hay hunde guel mo addani hay hunde yeehi nawrani hay hunde jeere lelle yo jeere bonnani hay goto min koye jillam weeli danguelam wullanani mere guel weeli welani findiniɗaniɓe soori e bandaji yalti e radio ji mboɗa abbo banda men mi lemima rewo mi lemima worgo mi werti juuɗe mi ñaaguima allah jomiraɗo bajjo galo dokkowo mo haɓata yo allah addu jaam e Fuuta min koye jillam weeli keɗe mi haala noon
mi haalan on holko waɗi ni leydam keɗe mi haalan on holko ñalli e leydi men gawri e maaro catti diwlin majjiri en miskineɓe koye ngoyi sabu hokkere koye ɓeydima Allah waɗata ko hanani oto mbaɗen ko hanani min koye jillam weeli jillam weele Fuuta nene moƴƴi ko Fuuta baaba moƴƴi ko Fuuta min koye jillam weeli jamma mbalme dimbe kay dimbe taccumi paami jowol saare hamme aali dondu amel samba aali wuure keleli gijilon saare mango wudude lewe jaaɓe jamma mbalme Matam jamma mbalme Soogi jillam weele Fuuta jamma mbalme Ciloñ jamma mbalme Jumdonde Masina Tooro e Belleldi jeere bonnani hay goto wadde o nawarani hay hunde ngel mo addani hay hunde yehi nawarani hay hunde min koye jillam weele Daja Ba ko noon tigi bandiraɓe tedduɓe ɓe Daja Ba yo jamme kisal gueno wone moon wona e pulago windere on kinnama on kofnama jammon dartama on jalanama Allah jaam heɗiyankoɓe tedduɓe ko adi foof mi won tan wonde jambaro jasata leñol jaɓana leñol jakata jakna leñol te kala jaam fotoɗo jalkita leñol on jasa leñol kono kede kala jikkiɗo jikku leñol jibinata jambara leñol jaam waɗa jaalo e leñol jeerinke jenggel leñol jalto e jaalala leñol jeeya koye jaɓande leñol kala jimowo jimɗe leñol on jiɓata jibnande leñol Dieynaba jingganto leñol jeeyma ko jeeyi leñol jamma ko jaam leñol jamanu men jaɓini leñol kala jaɓlitiɗo jabini leñol jumata sakko jumna leñol o jettete ko jaggue leñol ɗo woni yummiraɓe ne keewi kono potani jomam jaɓandol ngol leñol gati jaɓe ma jaɓanɓema koye ngol leñol heɗiyankoɓe tedduɓe kiɗo tolno hande e duuɓi 60 ko haara ɗemde guendiji Afrique ummana so dawol mum yurnitama may taw doccete nden foore ko baalaji jimɗe ɗe hattan teɓi ɓalleɗi pour keddude men ko aldaynalankagal jimen jag foftinta almude bittowo e nder haara ƴellitare ɗemgal so gonga wona e leñol men tan ɗum fuɗɗi so wonani jimɗe tonno ko leƴƴi kewɗi koye arabiri en tuɓakiri kala lelni cabbi har e nder dawal neɗɗagal mumen ina hasi noon pamen neɗɗo ɓamtata ko tawartani hoore mum artude hoore mum fuɗɗiri ko tinde dariɓe taariɓe ɗum e kala ko ɗum wawi wonde ko ɗum waɗi kala jimowo yewde horme teddine miijo mum teefe gati jimowo ne huppiti mooyalla cañowo ɓoggine ɗagal ina andi ko haalanaki ne haala ko lalayede ene wirto ha wiir ko wirni ne filtina kala ko furnata leñol ngol heɗiyankoɓe tedduɓe yewtere moɗon yimyanke leñol waktu tataɓo waktu jeegoɓijo Tenggurengu taw kadi eɗen ɗowda ɗum musidɗo meɗen tokor men Abdoulaye Ali Ba mo Athia Bally Tidiani Diawo lollirɗo Cofel Guendi mo Madina Gounass e woddide Baba Galle Diallo Barguel Guendi mo Madina Gounass heɗiyankoɓe tedduɓe hande noon jimiɗe lowaten ɗe hen mbiɗon ko dongal gagneje menali keblowo mi yiiti gañgu Hamidou Diawy kono mbiɗa ni ko gañgu ken hene e miskino caggal ɗum ɗo nete sen mbaɗi jimiɗe ɗo ha joofi ɗaccen dental ngal moni kala naata adda yimre muɗum kono nde ɗo yewtere waɗa ko yesso teddugal musidɗo meɗen Alassane Sall lollirɗo Dembel Sall goto e guendiyankoɓe leñol ngol gotal kadi e jaale leñol ngol mo guille mum e leñol ngol mo darde mum e ɗemgal ngal taw alda e yedditare kanko teddinirɗen nde ɗo yiti yewtere yimyanke leñol kanko musidɗo meɗen Dembel Sall mo Ndulumaji Dembe
hande ko sappo e jeeɗiɗi sappo e gohoɓiɗi taɗu ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗo te Castor Dakar. dongal koɓe rondiɓe dongal ngal ɗon ko teddungal paamen en ɗaldama dimgal adinoɓe jeehi ɗali en caggal tinoɗen pewjiden e dental Ibrahima Kane katante leñol Abou Diom ko guiɗo leñol Abou Diop lewlewal pinal Hammi Amadou Ly Nangue Pular Amadou Mouhtar Thiam Gando Pular fulɓe parnore ɗe ndi guendi dongal gandon foof ko onon ndendi hoto mo yejjiti Amadou de Bobo guendi guelongal bako e puneji guendi Diawo Tidjani Cofel guendi une gañoyo wonto condi Hamad Moussa Diop Kamalenko kala gaño womre denku Mbaye Mamadou Salif mo neere jiɗɗo Pular joom feere Mamadou Abdoul Seck fetere jaygol Pular kay ɓuranma paygol hoto guiɗam Jayre Pinal gorko mo wuuro nayyi Kumpaka Pinal Hammadi Dia ko pullo hande joom ɗangre andi weeyo bewɗo Malal Sarr ko Ibrahima waɗi guese jokki e jokkol gorko horko ƴere Ndiaye Hamidou Jolfondu ko Mamadou Ly janggi tarih e jamareɓe mum gorko mo beelinaɓe Seydi Sy pullo gaynako joom hisowal Dembélé Amadou Samba on ko ngaari jowol ɓernde silli ala gewol jodom fooli Touba mbakaɓe fooli Duhaba rebbe nge wastataki ngaari ɓalejo mbo ɓawlani ɓernde ko Habi Zakaria Konté Seydi Konté leñolam ina mari jamireɓe so Moussa Bohum Guelajo on cannorajo boɗejo jabbuwal Pular to gonɗa Basamba Bocar ko mesalal leñol ñoto beel hawra ngol leñol he adunoɓe men golli ɓe tampi e Pular ɓalli dolli kali calinoɗo ɓe jolli perten guite peren laabi gonɗinen yidde goɗɗitoɗen perten guite peren laabi gonɗen e yidde gumen guite goɗɗitoɗen gañantumagu dogen towo kufnagu tungen bawɗi eroɗen lamba janggoɓe gara ina ɗamba jangguinoɓe ndeega cerkita rewintoɓe piyo cowti ngewo hebloɓe poɓɓe kelle lewo hatanteɓe mbaɗe haɓɓere yo murliɗ yo wayno taɓɓere ɓuural woni koto bajjo mo woni kala hoto ajjo nanodiren newoɗen so ɗum ala tan kiwoɗen Abdoulaye Ali Diallo Diallis gorko mo Mboyo Walo Castor Dakar ñande jeenayyi sappo e goho daɗ ujunaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi gagneje guertoɗe ɓoccoɗe nani jorto guertoɗe ɓoccoɗe nani jarto e gagneje daaɗe nani karto jaggue gudde nani tarto ɗe piile e keeci nani larto gummine kam mi forto ɗale kam mi sorto beela e ka gonka mi lorto soko yiiɗi ni mi ɓorto ko aduna heewi wutteji woppaɗo tan ko bayeji ƴeew hay nayyi gonti cayeji janggoɓe kippi kayeji goƴo mabɓe tan ko biyeji ɓe duppi guese ɓe ɗuggiti liyeji juulirɗe keela ɓe jandini piyeji Abdoulaye Ali Diallo Diallis gorko Mboyo ha kandorgal Thiloji lewre Beelaye Amadou Yero menali ɗo woɗɗi nanmi kuljinali cikkatnomi ko fijirde kurkali e on saaha mbeɗa tolni ƴaga awgali
ha ɓooyi ɗum somdi e diirali weeyo ngo fof wonti digaali miijam awi ko foti wonde ɗi digaali holko foti wonde ɗi eerali paandimi saare jama alwaali mbimi mawɗo jam waali ko fammini o haali o wi ko nanɗa ko yaadi e menali on wullatno ko dental to less miijo makko ko ceeral mbimi mbeɗa ɓenna mbooyo o wi yomi sabbo ha ɓooyo heddi ɓandam ndu ina mooya nantumi wulago to jaboyaɓe leelani jabtimi hebbiyaɓe boosoyaɓe yirlaɓe damga guenar e daade gueloɗe ferlo ɓundu fuladu jolof ina laaɓi jeloɗe koɗo jammi dental fulɓe ne saɗi e ɓerdam namdiɓe holko waɗi tawmi ko konguji mayɗi e hakkillaji fuyɓe koɗi tayi Abdoulaye Ali Diallo Jallis gorko mo Mboyo Waalo keblowo yoɗimi e keblowo ko mo wona bablowo keblowo so woni bablowo wonata pamminowo keblowo ngaɓlowo fandare wona jettinowo gati yidde jangguinowo ko karalla moƴƴinowo keblowo yo won toftude kirjinowo cañiɗo haala mbo wona kaaɓowo joom haala labko mbo wona cinñowo teyɗo newiɗo mbo wona pinnowo jaajɗo lamɗiriɗo mbo wona cuuɗowo mbayɗon Aliou Sall mo salde tembo gut dariɗo darde guendiague keblowo mbo wona keppowo keblowo hebloteɓe hebleteɓe heblo hebla hebliri neɗɗagal mo yiiɗi hisnude hisna ngaalu mum yo yiilo ceerno Aliou Sall heble e fanmo kisnal o karay sir labɗo rewi pinɗo mo fuuli jillaɓe pondude yimɓe hay goto o willani min ñagui Allah ko ya ɓooya e jeesa men amin ya ɓurɓe windere Abdoulaye Ali Diallo Jallis gorko mo Mboyo wa ha kandorgal ciiluji lewre Bela e Amadou Yero mi yiiti ndeke won mogginiɓe ino cuuɗi haare leñol in darodi so gonga e ɗemɗe feeñi pular ɓe bindi ɓe bitti kono nde ɓooyi janfo ɓe jolni hay jesse mabɓe ɗum settini pular yo ƴillito ko enen foof nduwi neɗɗo woto janfo leñol neɗɗo woto firtu aadi so jambaro jakoraɗo dogui so ceerno ɗacci almuɓum jeehi so jaalal galle maayi paamen ala ko heddi ko ɗum ɗo waɗi mbiɗo nde mi yiiti so gonga mi yiiti jiitumi ko ceerno leñol jiitumi ko jambare leñol darnoɓe ene kaaɓe haare ndimago leñol dutti janfi leñol mi yiiti kono yooɓe pammittini holko addi dogen saka dartoɗen pelliɗo da haɓanade leñol yo dara ha abada mbeɗa hen mi ala hen ko golle nafigui neɗɗo yo jogo anniya tiiɗe yidde mum yo Allahu addu jaam ganden koye men Jallis gañgu est ce que aduna e gonka mum neɗɗo e peloje mum gañgu est ce que aduna e gonka mum neɗɗo e peloje mum urmbita uure bandum buubi ina juuri e ko mum hiwa colli keediɗo muɗum ɗacca ɗi goño guesa mum mo woni kala bonno hono mum yenna seyfito paso muɗum ɗo woni foof joɗoro ɗum gaño setti ɗemgal muɗum gam timpade tanum elle wona julɗo hono mum Allah tan andi janggo muɗum mbiɗo ko julɗo e nunɗal mum teddini Qur'ana e sariyaji mum yejjiti jeeɗiɗi harameji mum ɓoori ha laaɓi pulago muɗum gañirɗami ko jikku tinno hoto tikku serdetami hen ko pikku ɓerdam kay marikku ko aduna dey hulɓini saabu guitam ina puttini gaño e niɓɓeri nuɗɗini
ñiiƴe koɗe daneje tal ɓernde ɓitti waɗi kal mi yiɗama hay sa dial kirimeje e gaskam fal ndeke gañgu ina boni ɗe bone koɗe goni pittali foof ina koni muɓɓo tan ñoota toni ñande capantati sappo e goɓiru village ɗiɗi e sappo e jeetati to Castor Dakar Jallis kene hene keneli foof mbi ken teb kene hen e karaji koddi kennorɗe kaaɗi karali karalle katti karallagal kuljinali keydi koye korle koyɗe keli koyɗe kewi kartari kelewaji e kulle kuɗi kaci keeci kulle kangaɗo koɗi kuyhuɗo kuymbuɗo kaynuɗo kumaɗe keeliɗo kologal kollalle keli kelli faɗo korɓi hi korɓale ken hen koddigal kala keydiɗo koñaraji koncini kocce kelle kammiɗe kaljini kina kasti kosam kusaji kecci kiña kette keeñe kutirɗe koloyloye kode kuma keddimi e koolaɗo kammuji Abdoulaye Ali Diallo Jallis mo Mboyo Waalo miskino wonani miskino on basɗo wonani miskino on baayo mayiraɗo jinnaɓe mum woni miskino tan ko majjuɗo majji binde foof woni miskino komo janggani indi mum renani Qur'ana Pulaar Farayse hen hunde o famani o heɗaki o hettinaki miskino komo gollani e saaha muɗum mo janggani hettidaki so mawkidare walla ko fuuyre waɗi ɗum soko ɗaɓɓere jawdi yo yaadu e gandal so ala jomum ɗacce caggal mo janggui hay sino ko seeɗa mo teddiniri ɗum o ittane gueɗal e ngor rendo Abdoulaye Ali Diallo Jallis e nder dawal moɗon yimɓeyanke leñol hande eɗen teddiniri ndeɗo yewtere musidɗo meɗen Alassane Sall no lirɗo Dembel Sall e wonande goomu pinal dulumaji e kuuɓal tugnade darde mabɓe katantagal mabɓe to Demɓe Dieng Guuro Tamsirou Madi Séré Ibra Boubo Guinde Sukko Hoore Demba Allah jarama on jarama